Dakar njeeyo nango diri funange irangere woy worgon olel pindi koy loti do en Dakar njeeyo bandiraɓe yeɓiyankoɓe Ayaw Pindi TV ɗo gonɗon eno gonirɗon on calminama e saaha mo gonɗon o ɓe hen jaam ñalle mon ɓe hen jaam weete mon ɓe hen jaam waale mon ɓe hen jaam hiire mon moni foof e saaha mo woni ɗo en tawi ɗum ɗo woni ɗo en calmini ɗum taw ko salminago wondugo e needi e neware caggal salminde e juurade ko bismade on e yewtere mon Olel Pindi nde gowɗon hebde umorade e Pindi Média walla mbiyen rédaction Pindi Média ɗum ko kala altine e kala alkamisa tawi lowdi muɗum machallah sikki ala eɗen gandi ko heewi ina hen e nde ɗon yewtere tawi kadi eɗen dippa hen e ko yowiti actualité leydi Sénégal no hanniri ni caggal ɗum ko salminde ɓe ganduɗa kamen goni ɓe gonduɗen ɓe woni Elhadj Abbas Sarr wondude Mohamed Ndim équipe Olel Pindi TV sikki ala ina tawe hen Habsa Sow kañumne mo ganduɗa ne jogui hen dawal bangal fayida ɗum noon ko adi foof en kalantu bandiraɓe ko ganduɗa ko kañum tigui woni ko timɗen ɗo ko e ko yowiti e nde ɗo yewtere hande ko adi foof no gowɗen ni wadde gadortoɗen ko météo gam andude weeyo leydi ndi ko refti hen ko deftinten hen ko éphéméride tawi ko ɓuri teskede walla ko ɓuri mantinade e duuɓi ɓennuɗi ɗi e oɗo ñalawma nogas e 2 lewru juillet ko wona ɗum pawaten hen ko actualité noon ko kabaruji ɗi ganduɗa ko nder e caggal leydi Sénégal hani e jubbande e coftal ɓalli pawten hen revue des titres woni ko ɓuri mantinade e kelle gadane e jayneji leydi Sénégal so tawi ɗum ɓenni kewnoɗen fawde hen ko portrait woni holi o to ɓerde ganduɗa hande o en jafnoto bandiraɓe saabu wasde en hebde ɗum ko wona ɗum deftinten hen ko Astise Beauté ɗum ɗon noon eɗen gandi Habsa Sow e kala e saaha omo ara hen tawi altine o ko Astise Beauté alhamisa o heewi addande en ko fait divers woni joljole ɗe ganduɗa ko ɓurɗe mantinade e société leydi Sénégal so ɗum ɓenni eɗen mbaɗa toɓɓere e actualité international woni kabaruji caggal leydi en dippen hen kadi no hanniri ni caggal ɗum ko mot de la fin wonata ko ɗon mbawten waynodirde bandiraɓe ko adi fof en calmodirte Elhadj Abbas Sarr gorko mo tulde Dimat a salminama gorko pullo ko noon Halima Allah jarama a jarama kadi Allah dokkuɗen fartaŋe tawtede altine moƴƴo malaɗo hande o mo gandanɗa hoorema enen kuccidi kadi e bandiraɓe e kala saaha enen mbaɗa ɗum donc en calmini musidɗo min tedduɗo mo gonɗen e plateau hono Mouhamadou Ndim en calmini dendagal yeeɓiyankoɓe Pindi TV keeɓe mbawi wonde nde mbawnide yo jammi kisal wone mabɓe noon Elhadj Abbas Sarr hande ko an aranta ene météo du jour ko noon météo du jour hande tigui ri ko en tigui garat henete en gandi ñalawma hande o ko ñalawma mo gandanɗa hoorema wiyete ko altini ko noon ma aroy hen Elhadj Mohamed Ndim jaam walema sohna Alima mi dendagal bandiraɓe ɓe ganduɗa ko yeeɓiyankoɓe Ayaw Pindi TV ha ɓuuri tengtude oɗo émission mo ganduɗa ko Pindi Olel Pindi TV en calminiɓe e toɓe mbawi wonde fo e cangue ɗe en calminiɓe en juurimaɓe à travers plateforme uji kadi ɗiɓe mbawata hebden hande oɗo saaha kamɓe foof en calminiɓe en juurimaɓe en calmini notre doyen Abbas Sarr en calmini sohna Habsa Sow e dendagal ɓe ganduɗa ko wattuɓe hakkille mum e oɗo émission mo ganduɗa ko Patam Lamu ni so heedi kamɓe foof mbaɗa vraiment scotché gam wawde hebde ɗo kadi kumpital kamɓe fof en calminiɓe ɓe mbi bisimilla mabɓe ko noon kamɓe fof eɗen mbiyaɓe bisimilla mabɓe tengteɓe ɓe ganduɗa ene goppi hakkillaji mumen walla ene batti hakkillaji mumen e plateforme Pindi ɗum ko gam wawde wadde suivre nde ɗo yewtere nde ganduɗa ko kañum tigui woni Olel Pindi TV ko adi foof toɓɓere men adande wonata ko météo du jour joni joni ko hen payɗen
météo du jour hande aranta en hen ko gorko mo tulde dimat Elaza Bassar hande holko woni e weeyo leydi ndi ko noon Hadja Halima Allah jarama kadi weltinama vraiment e hokkude en fattani e wawde jettinande bandiraɓe ko ganduɗa hoorema ko ɗum woni ko tigi rigui ummiri toon to Léopold Sédar Senghor woni aéroport Léopold Sédar Senghor enen gandi service kono toon wiyete ko agence nationale de l'aviation civile et de la météorologie du Sénégal tongode mabɓe hande noon ko temedde ɗiɗi e ɗiɗi enen gandi ɓe kolliti e wonde hande ñalawma hande o ko ñalawma mo gandanɗa hoorema ñalawma ko duuli ɓurata teskinde e nder asaman o walla ɓurata teskinde e weeyo men surtout e wertago leydi Sénégal kono toɓo ene tijja e jammago he to banggue mo ganduɗa hoorema ummirto en ko to banggue Mali kañum e Guinée kono noon ɓuuri jogade jorto tigui rigui ko banggue wargo leydi Sénégal toon ma toob ko wayno Ziguinchor Kolda Kédougou kame Sédhiou ene joga jorto moƴƴo ma toob wawa tellade toon caggal majjum ko fati alhaali ko gandanɗa hoorema ko kañum woni to batte nguli enen gandi nguli ki hande tolnoto ke 3 e 4 degré ɗum ke wertago leydi ndi kala ko ɗum kadi ɓe potata wawde wuurde to banggue jiiki aussi wonata ko jiiki lattuki gandanɗa hoorema vraiment waɗata cuggi waɗata kadi caɗele ɗe ganduɗa hoorema ɗumen to banggue kenel aussi enen jogui jorta kenel ɗi wonta keneli gañoji walla tampinoji ko ɗum waɗi so tawi en gummima ɗon garten tan e ko ganduɗa hoorema kañum woni marée haute en gandi hande ko nogas e ɗiɗi lewru morso hitande ujunnaje ɗiɗi nogas e nayyi sanga waktuji jeetati fawɗi hojomaji capanɗe joyyi e jeeɗiɗi maayo ngo ma ƴar ha yetto e 1,83 métre so yiya waktuji nogas e goho fawɗi hojomaji nogas e tati maayo ngo telloto yetto ha 1,65 métre ko wiyete ko marée basse ɓe kolliti wonde sanga waktuji ɗiɗi pawɗi hojomaji capan tati e goho maayo ngo ma ƴar ha yetto 0,68 métre kono so yiya waktuji sappo e joyyi pawɗi hojomaji sappo e tati ma maayo ngo kadi wawa tellade ha yetto 0,66 métre sen gari noon ɗo e lamorgo leydi Sénégal man taw kamɓe hande ɓe piniri ko nogas e jeeɗiɗi degré ɓe ñalɗo capan tati e ɗiɗi degré jawten toon to Thiès toon to Tivaouane ɓe piniri ko nogas e ɗiɗi degré maɓe ñalɗo capan tati e nayyi degré Mbour kañum finira hande ko nogas e jeeɗiɗi degré ɓe ñalɗa capanɗe tati e ɗiɗi degré Saint-Louis du Sénégal walla Dagana ha to Bango ɓen piniri hande ko nogas e joyyi degré maɓe ñalɗo capan tati e ɗiɗi degré Saint-Louis ha hande ko toon keddoɗen to Podor woni Doyre Wuro Diakubo ɓen piniri hande ko nogas e jeegom degré ɓe ñalɗa capanɗe nayyi degré Louga finiri hande ko nogas e joyyi degré ɓe ñalɗa capan tati e joyyi degré sen gari ha hande e nder Louga toon to Linguére ɓe piniri ko nogas e jeeɗiɗi degré ɓe ñalɗa capanɗe tati e jeeɗiɗi degré gummoɗen ɗon garen to Diourbel ɓen piniri hande ko nogas e jeeɗiɗi degré ɓe ñalɗa capanɗe tati e nayyi degré Kaffrine aussi finiri ko nogas e jeeɗiɗi degré maɓe ñaldu capanɗe nayyi e ɗiɗi degré kono Fatick woni wuro ngo gandanɗa hoorema ko toon hoorejo leydi gonnoɗo ɗo Macky Sall Jeeya kon toon de ɓe piniri hande ko nogas e joyyi degré maɓe ñaldu capanɗe tati e joyyi degré Kaolack ko nogas e jeetati degré ɓe piniri maɓe ñaldu capanɗe tati e joyyi degré sen gari toon to Tambacounda to gandanɗa hoorema woni Koumpentoum ɓen piniri ko nogas e jeetati degré ɓe ñalɗa capanɗe tati e nayyi degré ha hande e nder Tamba to Goudiri walla Bakel ɓen piniri ko nogas e jeenayyi degré ɓe ñalɗa capanɗe tati e jeenayyi degré Matam wuro Amadou Moussa Anne ɓen piniri hande ko nogas e jeetati degré ɓe ñalɗa capanɗe tati e jeenayyi degré sen gumima ɗon jaɓanten tan ko to gandanɗa hoorema ko kañum woni Kédougou noon toɓo ne tijja toon ɓen piniri hande ko nogas e jeeɗiɗi degré ɓe ñalɗa capanɗe tati e joyyi degré sen gumima ɗon Kolda finiri kañum hande ko nogas e jeegom degré ɓe ñalɗa capan tati e joyyi degré hay Kolda toɓo kadi ne tijja toon Ziguinchor gandanɗa hoorema toon wiyete Bignona ɓen piniri hande ko capanɗe nogas e joyyi degré ɓe ñalɗa capan tati e nayyi degré ha hande e nder Ziguinchor toon to Cap Skirring ɓe piniri ko nogas e joyyi degré ɓe ñalɗa capan tati e goho degré toon to Ziguinchor aussi walla to gandanɗa o mawni Cap Skirring toɓo kadi ne tijja toon Sédhiou woni région battidiɗo e nder leydi Sénégal kañum finiri ko nogas e jeegom degré ɓe ñalɗa capan tati e joyyi degré bandiraɓe musidɓe tedduɓe ko ɗum woni ɓattaki gummiriɗen toon to agence nationale de l'aviation civile et de la météorologie du Sénégal sohna Halima toɓo kam hande ɗaminaka ɗo e Dakar non ko holliti ko ANACIM holliti ko toɓa vraiment kono noon aɗa andi haalo pulaar ne kewiɗi ko ngugol ɓe mbi mawɗo wasata haalde gon tan ko ndungu eyyi ɗum kam koye juuɗe Allah woni Elaza Bassar ɗum ɗon Allah jarama golle ma joni peewi météo du jour wonno joni o payeten koye éphéméride du jour jadaten hen koye Mohamed Ndim Mohamed holko timɗa ɗon e o éphéméride hande
hadi ko yete ko éphémérite mbiyen ɗum tarikh benuru puɗortoɗen noon ko 22 juillet 2016 22 juillet 2016 eɗen mbawno wiide ko ɗum tigi wonno cérémonie de remise tawi noon ko tottugol ko ɓe mbiyata ko araray ɗum noon ko ɓe ganduɗa noon ko haralde naybere ko mbiyata ko contingent taw ko Senfou 2 mo mission multidimensionnel ɓe ganduɗa ko wallatnoɓe e Nations Unies tawi noon ko artirde jaame kisal kamen nden ko jeeyaɓe goomu MINUSMA tawi noon ɓen ɓe ganduɗa ko worɓe 150 yarlitiɓe ne woni tottunoɓe on araray ko commissaire mo ganduɗa ko Oumar Mal wonno on saaha directeur de la police nationale sen umminoyi on ñalawma en gartaɗa ha joni 22 juillet 2016 nden tigui wonno ko yete ko inauguration de l'hôpital Dalal Jamm ɗum noon wonno ko horejo leydi Macky Sall on nden heɓɓore nde ganduɗa ko hôpital Dalal Jamm mo wonno créé wonno ko ñande nogas e jeenayyi lewru novembre 2021 on hôpital eɗen mbawi wiide ko wertago mo 10 hectares tawi noon komo capacité mo ganduɗa ana wawi jaɓɓade ko abbi e 500 leeso mbiyen on hôpital ha joni ene waɗi koɓe mbiyata ko centre de transplantation rénal ene waɗi ene tawe ha joni ko yete ko unité de traitement to banggue cancer kono kadi ene waɗi koɓe mbiyata ko pôle mère d'enfant sen ngari ha joni e on ɗin ñalawmaji to banggue tarikh garaten koye ñande nogas e ɗiɗi lewru juillet 2018 nden tigui kanko horejo leydi ndi Macky Sall e on tumo wadno tigui koɓe mbiyata ko inauguré tawi omo yaduno e jagorɗo mo ganduɗa ko horejo leydi Sin Xi Jinping ko nden tigui ɓe mbanno inauguré oɗon arène nationale ɗon ɗo ganduɗa Balla Gaye kamɓe tafatine dikkodiri hanki tawi noon on e sat mo ganduɗa koppereji mum ene tolno e nogas e ɗiɗi koppereji men nogas e ɗiɗi milliard e koppereji franc CFA ɗum noon ko coopération sino-sénégalaise hakkude leydi Sénégal kam e leydi Chine sen garti ha joni e ɗin ñalawmaji ñande nogas e ɗiɗi lewru juillet 2000 koɓe mbiyata ko nogas e ɗiɗi lewru juillet 2018 nogas e ɗiɗi lewru juillet 2020 jaafoɗon ko nden omo ganduɗa ko le professeur d' économie Ahmadou Ali Mbaye eɗen gandi hande tigui jandeji ɗi lolli e konngol inde makko no fewi omo ganduɗa ko kanko tigui waɗano nommé koɓe mbiyata ko recteur toon to université Cheikh Anta Diop mo Dakar ñande nogas e ɗiɗi lewru juillet 2020 kanko mo ganduɗa ko professeur Ahmadou Ali Mbaye ne waɗi tigo lumti ko mo ganduɗa ko kanko woni professeur Ibrahim Thioub sen garti ha joni e ɗin ñalawmaji ko fatuno e éphémérite du jour en gartade e ko fatuno e ñande nogas e ɗiɗi lewru juillet 2022 toon to Côte d'Ivoire mbiyen Abidjan omo ganduɗa ko professeur Mamadou Koumé mo ganduɗa ko toon to université Cheikh Anta Diop mo Dakar ko kanko tigui toɗɗono koɓe mbiyata ko président de la société ouest africaine de géatrie et gérontologie ɗum noon ko manda mo ganduɗa ko duuɓi tati ne wayno on fartagui mo toɗɗa tawi eɓɓore walla fayide o ko gam tigui ɓe mbawa wadde peeje e peccorde lelnude to banggue wonande musul lawol beele tigui ɓe mbawa safrude caɗele to banggue cellal ha ɓuuri noon teskinde ɗum ɗo koɓe mbiyata probléme de santé tawi noon koto banggue ko mbiyata ko géatrie kam e gérontologie ɗum noon wonno ko ñande nogas e ɗiɗi lewru juillet 2022 ne wayno sokhna Alima ko ɗum ɗo jubbunoɗen e éphéméride du jour e oɗo nogas e ɗiɗi lewru juillet 2024 tawi noon ko nogas e ɗiɗi lewru juillet 2000 aji ɓennude walla mbiyen duuɓi ɓennude sohna Alima ko noon ko ɓurno mantinade e ɗiɗo duuɓi ɓennudi tawi ko nogas e ɗiɗi lewru juillet tigui woni ko jolno ɗum noon éphéméride o machallah Mohamed Ndim en jokkat tan e ɗiɗo kabruji meɗen ɗi ganduɗa ko kañum tigui woni ɗi timɗen ɗo walla ni e ndiɗo lowdi Olel Pindi TV joni payeten koye actualité ko adi fof
konon actualité hande e oɗo nogase ɗiɗi lewru juillet hitande ujunnaje ɗiɗi e nogase nayyi ene jeeya e ko ɓuuri mantinade kabruji hande oɗo ko ganduɗa tigui kañum woni ɓeeto BFM ɗum ɗon noon ko caggal tan nde sukaɓeɓe janggi ko ina tolno e lebbi jeenayyi hande o oɗo BFM ko hande tigui woni ko yuɓɓinte e nder leydi Sénégal no didori e nder ɗum noon on mo ganduɗa kañum tigui woni jagorɗo tambiɗo kala ko yowiti e jangde leydi ndi woni Moustapha Maba Guirassy kanko kay o habri wonde gueɗe ɗe ma leloro no fotiri ni ma rew lawol saabu noon kala tan koɓe ponno wadde ɓe mbaɗi beele tan sukaɓeɓe ina mbawa wadde oɗo examen woni kay ngoɗo ɓeeto no hanniri ni kona ɗum noon o waɗi erago faade e ɓen ɓe ganduɗa kamen goni élewaji ɗi jinnaɓe e janggoɓeɓe ha kadi e ɓen ɓe ganduɗa ko kamen tigui goni tambiɓe jangde leydi ndi yoɓe mbattu hakkillaji no fewi ɓe toppito ɗiɗo téléphone aji ɗi ganduɗa ko kaɗaɗi addede toon to duuɗe to walla ni to centre uji ɗi ganduɗa ko kañumen tigui goni baɗateɗi ngoɗon ɓeeto mbasa dañde kay ko daña ko e ko yowiti e oɗo baccalauréat e nder ɗum noon kanko Moustapha Maba Guirassy o habri wonde ko ina tolno e temedere e capanɗe jeenayyi e goho ujunere e pawɗi temedde tati e capanɗe jeegom e ɗiɗi suka ko kamen kay poti tawtorede ngoɗo ɓeeto tawi noon hunde nde koko ɓeydi so tawi yerodirama e hitande ujunnaje ɗiɗi e nogas e tati woni rawane kona ɗum o habri wonde hay to banggue ziriji ɗi ina wayno ɓeydima hen ko ina wona capanɗe tati e ɗiɗi e nder leydi ndi no didori jokken ha hande ko yowiti e kabruji meɗen nder leydi Sénégal kalene alhaali laamu leydi ndi kamɓe kay ɓe kolliti wonde eɓe jogui yiyande nde ganduɗa ɗum ɗon ko gam tan wawde darnude logement sociaux ɗum ɗon noon ko beele tan eɓe mbawa ittande ɓiɓɓe leydi Sénégal caɗele ɗe ganduɗa ɗe ina gondi hen e to banggue logement woni kay banggue koɗorɗe ko nandi hen hayso woni noon wonɓe ganduɗa kamen kay mbi ko ɗum ɗo wona ko safrata ɗe ɗon caɗele wonɓe ganduɗa kam ina jaɓɓi nde ɗo yiyande no fewi ɓe kabri noon wonde maɓe daro hen no hanniri ni kono kadi eɓe eri ɓe ganduɗa ɓe kañumen tigui goni heɗɓe fannu o nde tawtataɓe e nde ɗo feere e beele tan foof ina wawa latade no hanniri ni kono kadi ɗe caɗele mbawa iwande ɓiɓɓe leydi Sénégal ha laaɓa ceer kalen ha hande e alhaali laamu leydi Sénégal e fannu goɗɗo mo ganduɗa kay eɓe darani ɗum e oɗo saaha woni liberté d'expression e nder ɗum noon on jagorɗo tambiɗo kala ko yowiti e ko ganduɗa kañum tigui woni nden ka leydi ndi kanko kay o habri wonde ɓoyata ma plateforme darne taw noon oɗon plateforme wonata ko sen halat e nder ɗum noon o holliti wonde maɓe daro ɓe dado beele tan ɗum ina wawa latade no hanniri ni kono kadi eɓe eri ɓiɓɓe leydi ndi kala e oɗon plateforme moni foof nde addata hen yiyande mum nde tawno ɗum ɗo ko hunde wuurande kono kadi ko biyeteɓe ɓe les lanceurs d'alerte e oɗo saaha kay haalaluji mumen ina kewi e nder leydi ndi saabi ɓe darni oɗo plateforme beele kay hunde nde ina wawa safrede no hanniri ni goɗɗum ko kalten ko alhaali vacances agricole nde ɗo hitande woni 2024 fodde noon capanɗe tati e goho ferme pilote ɗo e nder leydi men Sénégal e oɗo saaha kay maɓe keɓ ko yowiti e ɗeɗo balle ɗe ganduɗa yowiti tigui koye alhaali ndema e nder ɗum noon laamu ngu ɓe ganduɗa kamen tigui goni jagorɗe tambiɗe sukaɓe leydi ndi wondude e jagorɗe tambiɗe coftal ɓalli ha e fina tawa kono kadi e ko yowiti e ndema leydi ndi kamɓe kay ɓe ndendi ɓe mbaddi junggo e fandu ɗum ko beele tan eɓe mbawa darodade ɓe darano ɗeɗo golle e nder ɗum noon oɗon walla ni oɗo vacances agricole 2024 ɓe juɓɓini ɗum ko toon to wuuro wiyetego Rof ɗum ɗon noon ko e nder commune mo Malicounda tawi koye département mbo Mbour e nder ɗum noon ɓe kolliti wonde toɓɓere hikka nde ko souveraineté alimentaire la jeunesse s'engage ɗum ɗon noon firti tan ko sukaɓe leydi ndi kamɓe kay eɓe jogui pellital gam tan wawde daranade oɗo souveraineté alimentaire beele tan eɗen mbawa yitade koye men e ndema ko ganduɗa ko ndema meɗen tigui wonata payen to caggal leydi toon de gudditirten ko toon to Éthiopie caggal ko ina wona lebbi nogas ko ganduɗa kañum tigui woni haare teskanode toon ina wayno noon ko heewi ina bonnano toon e nder ɗum noon e oɗo saaha kay koye pewnitgol ɓe goni tawi noon ngol ɗon pewnitgol eɓe kolliti wonde ina jeeya hen ko mantini juma biyeteɗo négas oɗon juma noon ɓe kolliti wonde ha hande kay ɓen ina kay gondi e ɗamawo kono tan de keɓani taw ko jiiɗi ko ummorade e laamu ngu beele tan
ina wawa fewnitande ɓe ɗum tawi oɗon juma e gueɗe kewɗe walla ni e nokkuji kewɗi e bonnano ko e décembre e hitande ujunaje ɗiɗi e nogas e goo caggal ɗum bayeten koto Bangladesh toon de ina ɗamina ha hande kay seppoji ma jokku toon ɗum ɗon noon ko caggal tan nde fodde yontere ko ɗiɗo seppoji teska toon ɗum noon fayi tan koye on biyeteɗo walla ni ko debbajo mo ganduɗa kañum tigui woni gardiɗo jagorɗe mabɓe tawi o wiyete ko Cheikh Hasina kanko noon oɗo saaha kay omo wuuri caɗele no fewi umorade e ɓiɓɓe leydi ndi tawi de kamɓe kay oɗo saaha ɓe mbi tan ko lalti tati memata jeenayyi ko ganduɗa kañum tigui woni kotaji d' emploi ɗi ganduɗa ɗi laamu ngu darni toon ɓe kolliti noon kamɓe kay koɓe dariɓe lang yo ɗum ɗon itte ha laaɓa ceer e nder ɗum noon ina wayno tan tigui ɗiɗo seppoji waɗi ko ina tolno e 150 e joyo ɓe ganduɗa kawri hen e ladial ɗin seppoji noon ina ɗamina ha e oɗo altine so tawi tan caɗele ɗe cafraka so renaki kay koɗi jokkoji gayniren e kabruji men caggal leydi to dowlaji denduɗi Amérique toon hande kabaru ɓurɗo toon mantinade ina jeeya hen on ganduɗa kañum woni Joe Biden horejo leydi mabɓe kolliɗo wonde kañum kay yalti ha laaɓi e pellital mum yinnode jeeyede e ƴamawɓe e lefol laamu wawde ɗum huccodirde e Donald Trump ko hanki noon kanko horejo leydi ndi o holliti ɗum e compte makko Twitter woni kay compte X mbiyen gonnoɗo Twitter ina wayno noon kanko Joe Biden o holliti oɗo saaha o ƴettingal ɗon pellital tawi noon o lomtini ɗon tigui ko on debbajo mo ganduɗa ko kañum woni cukko makko ko on noon jogori tigui wonde candidat mabɓe e nder ɗum o habri wonde kanko Joe Biden e oɗo saaha kay o toppitto tan ko nguɗo laamu mo ganduɗa ko kanko tigui jogui ɗum beele kay omo wawa toppitade leydi ndi no hanniri ni ɗo e manda makko gasde kona ɗum o habri wonde ɗo e yontere fande so hawri e welede Allah mo huccodir e jandiyankoɓe beele tan omo wawa habrude ɓiɓɓe leydi ndi ko heewi e alhaali makko gayniren e kabruji meɗen hande e coftal ɓalli tawi la budda memen e oɗo fannu mo ganduɗa ko sippiro ɗum ko hakkude Tapha Tine e Balla Gaye 2 ɗum ɗon noon ko hanki tigui wonno toon to arène national ene wayno noon Balla Gaye 2 mo ganduɗa kañum tigui woni Lion de Guédiawaye mbaɗoɗi Guédiawaye ndi ɗon ko kanko tigui heeɓi polgu e on mo ganduɗa kañum woni Tapha Tine ɗum ɗon noon woni ko ganduɗa tigui ina jeeya hande o eko yardate atay e kabruji leydi ndi kanko on mo ganduɗa kanko woni Balla Gaye 2 noon caggal nde o fooli Tapha Tine o heeɓi wonde empereur mo ganduɗa ko arène du Sénégal gasi bandiraɓe ko ɗum ɗo wonno ko gadduno ɗen e kabruji hande e oɗo altine nogase ɗiɗi lewru juillet e hitande ujunaje ɗiɗi e nogase nayyi konon caggal kabruji ɗi en payat tan directement e revue des titres nde puɗɗen arde e toɓɓere nde ganduɗa ko nde cuɓiɗen ngam yewtidde e bandiraɓe tawi kadi eɗen dippa hen no hanniri ni revue des titres Mohamed Ndim jadaten hen gorko pullo a salminama lawol gongol salminama sohna Alima puɗɗortoɗen ko Jandi Le Soleil ndim ko keñanɗa ko hodde walla holko woni ajara mbima ko ɗo puɗɗortoɗen ɗanoyade holko ɓuuri mantinade hande e jayndeji ɗi no mbiɗa ni jayndeji men hande altini gasi ɗiɗi lewru juillet mantinade taw ɓuuri hen mantidade eɗen mbawi wiide ko Balla Gaye Tapha Tine à part ɗum ko sukaɓe faaɓe hande examen ji ɗi noon examen o hande ne jeeya e ko mantini aussi e kabruji ɗi Mohamed an ko keñaniɗa min mi heñaki aɗa heño ɗanoyade ɗanoya imberaɗa nayi jaam non mi ɗanoyade bon yaw absolument ɗanoyade aɗani min mi wona min komi neɗɗo jamma donc ko mami juula ndemi lelo non hankadi ko continue tan wadde kay jamma wadde firti ko an wona ɗanotoɗo jamma Mohamed Ndim ko joni payren e ko ganduɗa kañum woni jayde adande nde jayde Le Soleil ko hen gudditirten holko jayde guendire nde finiri hande jayde guendire leydi Sénégal jayde Le Soleil mi wayno ɓe garti o mo ganduɗa ko Ahmadou Ali Mbaye mo ganduɗa ko recteur mo université Cheikh Anta Diop mo Dakar warti noon e coow mo ganduɗa kewi toon to université Cheikh Anta Diop mo Dakar kono kadi warti e mandat makko mo ganduɗa o hollitino maɓe mbaɗ réunion ko fatuno e caɗele ɗe ganduɗa ko teskade toon to université Cheikh Anta Diop mo Dakar
kono noon temedere e caɓanɗe jeenayi ujunere innama ade ɓen sukaɓe ɓe ganduɗa ko kañumen payi koɓe mbiyata ko examen du moyen de fin d'étude moyenne ko examen mbiyanmo brevet ko hande tigui ɓe duttoto e centre uji ɗi beele wadde kawguel mabɓe kamɓe ɓesguji leydi Sénégal wonɓe e oɗon cycle jande source a pateten koye koɓe mbiyata ko modification du règlement intérieur mo assemblée nationale mo leydi Sénégal ne wayno hande maɓe mbat ko yiyete ko lunde séminaire toon to Salimbourg ne wayno noon maɓe kaal ko fatuno e caɗele teskade kono noon hol peeje ɗeɓe lelnata beele on mo ganduɗa ko mawɗo jagorɗo Ousmane Sonko waɗa ko yiyete ko déclaration de politique générale kono noon jayde source a arti ha joni mo ganduɗa ko Aïda Mbodj kuccodiral mabɓe jandiyankoɓe ɓen ɓe ganduɗa ko yaadiɓe hoorejo leydi ndi Bassirou Diomaye Faye ne wayno ɓe garti e temedere ɗe ganduɗa ko balɗe ɗi kanko hoorejo leydi ɓe kolliti noon golle ɗe ko patam lame kono noon ne wayno ɓe beddirima e gawe ɓen ɓe ganduɗa ko landaji cerendiɗi yannoɓe kanko hoorejo leydi ndi sohna Alimo ko noon jayde besbi le jour besbi le jour ɓe garti on mo ganduɗa ko mbarodi Guédiawaye yideɓe noon ɗaninode ndi fini kanko Balla Gaye Lion de Guédiawaye ne wayno o liɓi Tapha Tine kono noon ɓe garti ha joni e ko fatuno e jaltal kanko Aïda Mbodj e yiide hoorejo leydi ndi golle mum ko pattam lame kono noon ɓe jani no fewi ɓen ganduɗa ko landaji cerendiɗi teskunoɗi ɗiɗo dumunnaji kala ene jana e kanko hoorejo leydi ndi to banggue bilan caggal balɗe temedere nde waɗi jappere leydi Sénégal sohna Alima jayde Vox Populi ɓe garti ha joni e jonde hakkude mabɓe kuccodiral mabɓe jandiyankoɓe kamɓe ɓe ganduɗa ko yaadunoɓe Ousmane Sonko kamɓe Bassirou Diomaye Faye e gardugol o mo ganduɗa ko kanko tigui woni directeur général mo DER Aïda Mbodj ɓe garti e dikkodiral omo ganduɗa ko Balla Gaye kam e Tapha Tine ɗon noon ɓe mbi ko Balla Gaye corrige sévèrement kanko Tapha Tine Aliment Walf Quotidien Dakar et Abidjan au bord de la crise diplomatique ɗum noon ko parlement mo CEDEAO ko caggal nde Guy Marius Sagna waddi toon garmi gara o goto e parlement mo leydi Côte d'Ivoire ɗum noon ko caggal nde sudno konnguli ko fatuno noon e kamɓe hooreɓe leyɗele ɓe ko ɗum tigui addi on garmi gara hakkude Guy Marius Sagna e on mo ganduɗa ko parlement mo leydi Côte d'Ivoire toon to CEDEAO jayde les échos ɓe garti e oɗo mo ganduɗa ko limogeage taw ko illégal omo ganduɗa ko coordonnateur des agropoles mo ganduɗa ko Djiby Mbaye Lo ɗum noon ko caggal nde laamu leydi Sénégal waɗimo limogé o holliti noon on état leydi mo Sénégal e ngal ɗo pellital ngal ƴetti rewani lawol sibu contrat mabɓe haaɗi ko 2028 woni hitandu ujunaji ɗiɗi e nogas e jeetati kono noon o arti e o mo ganduɗa ko jagorɗo kalfinaɗo golle ngam deñude haala ka wagginimo ma tottuma ko yette ko poste conseil technique kono ko hunde nde o sali o saaha noon ne wayno ɓe kolliti tigui ko yaawi ko yo wat ko yiyete ko passation de service jayde tribune ɓe garti ko fatuno e to ɓen ɓe ganduɗa ko waɗaɓe nommé ɗe balɗe kanko hoorejo leydi ndi to banggue poste uji to banggue nomination ɓe kolliti kanko hoorejo leydi ndi ɗum ko yiyete rupture beele ɗum ɗon woni ko yiya sibu teskama kanko hoorejo leydi ndi Bassirou Diomaye Faye o waɗi nommé ko yiyete ko ɓen ɓe ganduɗa koye ɓesguji mumen famille no woruno ɓe ɓuuri ɓanginde hen atalo mo ganduɗa ko Serigne Gueye Diop kam e cabinet mum ko famille mum kono ɓe gaddi hen mo ganduɗa ko jagorɗo kalfinaɗo affaire étrangère kañum e famille mum ɓe garti ha joni ko fatuno noon to banggue ndungoɗo mo gonɗen ko yete maaje ƴeroje ɗe toon to département mo Podor ɓe kolliti noon yoga e nokkuje no huula beele maaje ɗe ƴerde natta e koɗore ɗe sohna Alima jurnoyɗen ha jayde Futurs Médias nde woni observateur jayde l'observateur ɓe garti ha joni koye nomination ji ɗi kanko hoorejo leydi ndi o waɗi nommé ha ɓuuri teskude ko ɓuuri ko teskinade ko oɗo conseil des ministres jawtuɗo omo ganduɗa ko ɓiɗɗo e omo ganduɗa ko jagorɗo kalfinaɗo affaire étrangère Serigne Gueye Diop kañumne e famille mum kono omo ganduɗa kadi ko jagorɗo kalfinaɗo affaire étrangère ha joni on mo ganduɗa joom galle mum ko envoyé spécial mo Ousmane Sonko ɓe mbaɗi hen namdal mbale koɓe nodduno ko rupture oɗon ko ɗum tigui woni ko yiya e ɗeɗo balɗe temedere
ɗiɓe jooɗi e jappere leydi Sénégal. min jurnoyɗen Jayde Sud Quotidien. Jayde Sud Quotidien ɓe mbaɗi namdal ko e ɗum ɗo ɗiɗo kulhuli ɗi ganduɗa so tawi nde ɗo eɓɓore laatima holko wonata janggo franc CFA ɗum noon ko ɗo moni mo ganduɗa ko commune de l'Alliance des États du Sahel. ɗum noon ne wayno rendi ɗum ko leydi Mali, Burkina Faso, Niger ɓe mbi ɗum noon ko Alliance des États du Sahel oɗo nde ɗo e bor so tawi ɗum laatima holko jogori wonde janggo franc CFA e yiide Jayde Vox Populi. Jayde Sud Quotidien autant pour moi. Jurnoyɗen enquête. Jayde enquête ɓe garti ha joni e kanko jagorɗo kalfinaɗo affaire étrangère o holliti noon ma wayloji mbat to banggue ko yete ko ambassade kam e consulat ji ɗi kono noon o arti ha joni e oɗo consulat mo ganduɗa ko teskaɗo caɗele woni consul général mo Paris ne wayno Jayde enquête ɓuuri yaññade hen kono kadi ɓe garti ha joni ko fatuno noon e wargo toon to Boffa Bayotte ɓe kolliti noon on procès en appel mo uddit ñande alarba garowo. ko noon gayniren e Jayde Sunu Lamb. Jayde Sunu Lamb ne wayno ɓe garti koye e mbiyen lamba hanki hakkunde Balla Gaye 2 kam e Tapha Tine toon to arène national ɓe kolliti mbarodi Guédiawaye nde fini ɗum noon ko caggal nde o liɓe omo ganduɗa ko ɓiɗɗo Bawol hono Tapha Tine ɗum tigui ɓuuri tengtude Jayde Sunu Lamb sohna Alima. ko ɗum wonno ko Jayde jiɗi gandi oɗo jiɗɗa lambo hanki ban lambo o weeli mo jaadunoɗa o min noon mi wona amateur lambo no fewi franchement kono noon bon waɗi betere franchement min mi fadano a Balla Gaye quand même liɓa Tapha Tine. bon ouais. min kam binom tan waɗi betere no fewi bon ne betti kam bettanimi andude Balla Gaye e Tapha Tine ko ɓoyɗo wadde construire psychologiquement e hakkille Tapha Tine donc ɗum woni ko yiya hanki ɗon kadi bettanimi noon ɗum waɗi bettani won hewɓe ɓe betti kono kadi wonɓe bettani tumnade Balla Gaye andude ɗum rigueur muɗum kono kadi andude Tapha Tine kadi yananede kadi sippiroji muɗum no heewade ni ɗum noon jobbo mbiyanmi ko ya hokkam ɗon Jayde observateur Mouhamed Ndim observateur hande koɓe piniri ko ɗum woni toɓɓere nde ganduɗa ene jeeya e ko poɗɗen yiwtude woni holɗum woni ngol ɗo toɗɗogol ngol ganduɗa teskama ene wayno to banggue ɓesguli to haalaluji ɗi keewi no ɗiɗo laamuji jawtuɗi wonde laamiɗo foof heewi fodde ko koreji mum hande o nguɗo laamu kesu ene wayno won ko fuɗɗi hen yiyede on fannu bon to yiya wonde jagorɗo joom galle muɗum toɗɗa kadi ɓiyum kadi toɗɗa directrice déjà ko ɗum woni cowɗeɗo balle foof aɗa andi enen won projet moɓe jeeyanno men won slogan moɓe jeeyanno men parce que de Abdou Diouf à Macky Sall c'est répétitif eɗen jiya le PMM Abisi woni mo ganduɗa ko joom galle ministre des affaires étrangères minen to waɗinoma invité plateau ji holliti sa ƴeewi hande composition gouvernement o ko famille Faysal donc ɗum ɓoyen ko récemment donc hande so tawi d'ailleurs même en jii mbiyami ɗum nenɗa ko caricature mbaɗi Papa Yaye Do spécial ministre des affaires étrangères alors ɗi komo ganduɗa ko styliste meeɗa nande ɗum activité ji quand même politique surtout garanade wadde défendre Pastef hande que récemment ko kañum waɗano men je crois quand même aɗa andi doyen sa heewi haalde politique ne ɗagal valeur e ko wayno min sinno ko min wonno mi hayso sene weeli ko weɗen ko laamu mine weeli kono ko wawde wadde protégé ko ka koren ko dimmo konngol mum sinno ko min wonno min mboɗa retiri mais malheureusement ene jii laamu ngu koɓe kalno ko e koɓe jeeyno menen ko ɓe mbaɗani ɗum taw wona tan e la famille si et même Serigne Gueye Diop sen ƴeewi hande cabinet makko ko famille makko tan woni toon donc ene heewi même le ministre de l'agriculture Mabouba sa ƴeewi hande e nder dage mum ko woni toon ko hande donc vraiment mboɗo sikki lamɓe ɓe yonti hayso tawi ko bon wona koɓe kaali fof ko ɗum woni ko mbalata kono ene moƴƴi kadi so tawi ɓe kaali hunde ɗum woni ko mbiyami toujours mimi sa yi rupture de confiance waɗi hakkunde jeunesse o e lamɓe ɓe
ko haalde ene ñamta kongi mum te ɗum ɗon mboɗo sikki en ɓooyi wuurdi ɗum donc ana foti arde à un certain moment kamɓene vraiment ɓe ganda wonko tagno yimɓe ɓe itti pooɗi laamu e Macky Sall tottiɓe donc ɗonne kadi horoɓe ɗano haɓe jejjira lawol ngol ɓe payi noon Elhadj Bassar holi yande ma e oɗo fannu e tuma mo ganduɗa gonka ka woni ko ɓe ganduɗa kañumen goni lamɓe hesɓe ɓe koɓe calino hanki go hande ko ɗum fuɗɗi yiyede e mabɓe eyyi kamɓe gay tan woɗɗi confirmé qui travaille à l'hôtel confirmé widni e kala no kewɗa wiide eyyi par ce que en fait ɓe kaɓima ɗum ko juuti surtout e laamu régime ɓennuɗo ala fof keɓe kalani hen wonde ko président Macky Sall ko galle mumen tan watta ni bon mais ene fonno quand même wawde muñade ha ɓooya seeɗa haɗum ɓoore haqqillaji yimɓe mais kamɓe ɓe padani ɗum ɗon jikkuɓe kolliti tan kamɓe ko weeliɓe ko walla ko intéressé ko ɗum ɓe mbaɗata par ce que sa ƴeewi par rapport e hay ngollo lawol ko ɓooyani ko nomination mbaɗɗo pour min cikkimi c'est la première fois en waɗa e nder Sénégal capanɗe jeetati e ɗiɗi nomination taw ko lawol gotol min kam ko ngol lawol miɗi ɗum yiiɗi mi heewani duuɓi no feewi kono noon kam ngol lawol miɗi ɗum yiiɗi e laamu Sénégal ene waɗatno mais au moins haade 10 en 15 en 20 jangga kadi watta kono capanɗe jeetati e ɗiɗi fitti ko ɓaw oɗo garowo soɓe mbaɓinani no temedere oɗo garowo donc du coup par ce que ɓe mbaɗi grimpé ko seeɗa seeɗa ɓe jii lawol garoningol neɓi façon nomination neɓe mbaɗi deuxiéme o neɓi joni kadi fawti hen ɗiɗo nomination ngaji ganduɗa hoore maɗi vraiment galle goto e ley yimɓe Sénégal naaɓe jeeyaki Sénégal galle goto tan yimɓe taro e galle goto baayi nene e ɓinguel foof donc heddi te ɓenne kadi so beelama ƴetta cengɗe goɗɗe ɗe ganduɗa bien sûr hay so tawi comme par exemple an joni sannomam directrice comme par exemple directrice jogui poste joni ɓe ganduɗa hoorema aɗa ɗon waɗiraɓe donc hay goto e galle no famille no diɗor noon foof yo gona ɗum ɗo vraiment ko hunde hawnide hawnide ɗum noon yo Allah faawo ɗum kam eɗen gandi koko ɓooyi wullede ko ɓooyi woytede guillate Sénégal ɓeɗen mbawi wiide par ce que eɗen mbawi wiide guila e Abdou Diouf tan won haaluji ɗi ganduɗa ina kaletno hen hay Abdoulaye Wade to banggue koreji mum kono kadi ɗo Macky Sall ɗo kadi mataw ari tekkirondi sababu nde teskanode to banggue joom suudu makko en jii ɓesgol ɗi kono kadi kanko e hoore makko en jii Aliou Sall poste mo ganduɗa tottanoɗo hen nene caisse des dépôts et consignation tawi ganduɗa ko gollorgal mantinigal kadi ɓurgal hewde kopporeje leydi ndi hande o ɓeɗo pini mbaɗini ɗum noon ko yo Allah faabo Sénégal tan mataw peut être ma jaɓɓal waɗe taw ganduɗa yimɓeɓe ma mbaw wattude hen hakkillaji no fewi dippa ɗon kamɓe kadi ɓe mbawa ruttorade caggal e on fannu kono tan ko hunde hawnide toɓɓere men wonde hande tawde en ngala portrait Mouhamed Ndim hande ko hande tigui ɓeɗo janggoɓe sukaɓe janggoɓe ɓe ganduɗa ɓe ko kañumen tigui goni waɗannoɓe 3e ɓe hande o eɓe natani ngoɗo ɓeto mo ganduɗa ko ɓeto brevet BFM ko hande tigui oɗo altine ɓe puɗɗoto ɗum e nder ɗum noon on jagorɗo tan mbiɗo ko yowti e jangde leydi ndi holliti wonde kaɓirɗe ɗe foof ƴettama kono won erago ngo waɗi Mouhamed Ndim eko yowti eɓe sukaɓe tawi ko ɓe waɗoɓe examen o en jii bac o no wano ni ɗum jeeyi sababu o erima o wullitima o waɗi foof e beele téléphone aji ɗi ne ndente no hanniri ni bon kamɓe min kam surtout to banggue enseignement o le ministre de l'éducation nationale et le ministre de l'enseignement supérieur vraiment eɓene mbaɗa quand même eɓene liggo kamɓe koɓe kalfina ko min mi yii vraiment e mbaɗa avancé ji mbaɗi fayida puisque premier acte mo le ministre de l'enseignement supérieur waɗi ko en jii e baguji ɗi ɗe mbaɗi eɗen gandi ne heewi to neɗɗo waɗata bac o ara ha o tolno e wadde bac o daña probléme papier on to jomum a perdu on année ma pada ha année prochaine mbaɗoya mais hikka e mbaɗi stratégie wadde toléré kala mo ala papier tawa aɗa wawi wadde examen ma so paari paya procédure ƴawde dossier donc ɗum kadi aussi ko avancé ji mbaɗi fayida bon to banggue oɗo examen brevet mo mbaɗat ɗum kam mboɗo sikki le ministre toujours ko wadde ko mbiyata ko wadde alerte ɗum kam ko ɗum ko hen ɓe koɗi eyyi heddi noon ko kamɓe élevage ji an foti andude intérêt ma surtout ƴewde kala ko ganduɗa ɗum ɗo ene bonnan ma waɗa pénalisé mbawa accude hen hakkille ko wayno téléphone ene ko waynon hayso tawi noon hen sahaji aussi
eɗen gandi en waɗa business hakkude on mo ganduɗa ko correcteur o kañum e élève o donc eɗen gandi ɗum kadi aussi nani hen ko des jeux walla bon wabino doyen sar ñeesam nan toon walla ko baɗam woni toon donc ɗum fof nani hen kono mboɗo sikki ko janguɗa ko lebbi jeenayyi woro bonno ɗum e ñalawma mo ganduɗa ko hen mbatta kawguel pour wadde dañci kadi aussi diplôme mo ganduɗa hande aɗa naata e cycle goɗɗo bon ko yiide tan yo Allah webnamɓe matiére aji foof beele kadi maɓe gartu e nattude cycle goɗɗo inchallah ɓe jaɓana bac ko noon Elhadji Bassar jagorɗo ni kanko o wi wonde kala kaɓirɗe ɓe ponno wadde kaɓirɗe ponnoɗe hutorede e ɓeto ngo foof timmi e oɗo saaha ko erango faade ɓen janguinoɓe ɓe jangoɓe ɓe ha e jinnaɓe ɓe ɗiɗo téléphone aji e kono kadi ina waɗi goɗɗum ko wayno montre uji en e ko nandi hen e gueɗe goɗɗe hande ɗo karale kese ɗe tolni ɗe hande o gonka yiyaka hande e bac o to banggue guykali to banggue téléphone aji ɗi beele e oɗo fannu aussi fotani toppitede dare hayso woni erago waɗano kani ɓe jignaɓe mbawa toppitade ɓisgol mumen ha mbasa nawde ɗi téléphone aji ko noon aɗa andi deftere jangguirte ko deftere ɗon pour ha mbawa dolde ko yewti ko donc so tawi comme par exemple la fois passé en jii waɗanoɓe baccalauréat ɓe dañi caɗele wonanoɓe ni ha hande no gone caɗele par ce que téléphone aji men keɓtama te kaɗama wadde composé donc so tawi vraiment an a yiɗum aɗa yiɗi kay vraiment ɓamtude ɗum ɗo ma foti hen bom keɓe pat ha ministre o waɗa eran c'est vrai ministre o waɗi tan ko rôle muɗum soko erade siftonorde par ce que mbiyata que la répétition il est pédagogique donc siftonorde nde so siftonoriɓe ɓe paama quand même vraiment ɗum ɗo woppaka yo yimɓe ndento min kam e subaka e hannde wonɓe dañɗi en jokkodir surtout e diwan département de Podor ɓe kolliti centre uji élève ɓe hay sac gaddani donc so tawi wayi noon tan ene wawi taw peut être ma wawa wallidde ha jomumen mbasa ɗum yande won certain heure aji comme Mouhamed ndi mi wini jangga lebbi jeenayyi ñallam yir gotel gandorma hen poɗɗa yewtude vraiment bonna ɗum sababude a addi toon portable walla ɗum ɗo te haysa addi portable so renaki tawi ka baɗ jiɗo wadde triché so renaki a yitta donc a waɗat paniqué de telle sorte que a wawata wadde ko foti ko wawde wonde donc du coup jangga tan ko poɗɗa ko wadde et puis examen so ari mbaɗa ko poɗɗa ko wadde sa hollama teeya hen mbaɗa foddema par ce que surtout teyde nde par ce que ɗum tan mbeɗoɗen eroɗen en tant que jibnade en tant que meɗɗo rewde école Allah cefi Allah daɗi ko teere e yaruden hakkille muɗum jalta hen e wattude hakkille mum e jangde surtout waɗa lancé no jeune là élève aji ɗi yoɓe jeeɓat journal par ce que mimi teskima élève aji ɗi ɓe jeeɓata journal wona élève ɓe tan par ce que a wawa hay so tawi ka élève a wawa wadde a wawa dañde culture générale ɗon ɗa yeɓata journal bien sûr donc ñanden mi dañji on débat e seram goto no waɗanno bac donc e woodi matiére aji ɗiɓe tottuno wonno ko oɗo acte o hande saaha mo gonɗen sur l' actualité so tawi joomum waɗi no focalisé tan e yebde des journaux e ko way noon ti passe mais malheureusement ɓe jeeɓata journaux hande sa ƴeewi téléji ɗi ɓe jeeɓata ko série ji gonɗi novela sen walla bete voilà donc kamɓe kay seɓe jawti série ji ɗi alors que seɓe jawti les séries là portable uji eɓe TikTok o surtout alors que vraiment TikTok o fonno ko nafdeɓe aɗa andi min hooram des fois mboɗo haalde ɗum ɗo ne sukaɓeɓe des fois jomum ara wima nene walla yayi ɗum ɗo hande o ko kewi ɗo walla ni des fois mi wiyaɓe waɗini tan ko on jeeɓata journal min déjà on jeeɓata journal son jeeɓatno journal tan kala ko wawi wonde e kabaru e nder leydi ndi on gaddat ɗum kadi ko hunde wonde fayida nde ganduɗa e poti hen wattude hakkillaji mabɓe no fewi Elhadji Bassar hol wonɓe to de plateforme o eyyi plateforme o de hande kam idi yaltude hen foof ko Amadou Moussa Anne o salmini o jarni enen aussi en calmini vraiment omon gorko mo waalo fendo omon hande toon ko Paris omon to yo haalani gorko ɓuuɓol won ɗon walla polel an kono noon o haɗani ɗon de o wi ko salmini Seydi Diagnebbe ko ñaagi do o wiani tan boddaɗa ñalawma o wi soso noon kam on nan ɗon tan o oppi ɗum ɗon tan en calminimo Amadou Moussa Anne toon to France Aydara aussi en calmini ɗum kañum en salmini en o artima on laabi ɗiɗi ko hono monsieur Oumar Ly aussi holliti wonde vraiment machallah ko fitti tan ko golleteɗo ɗon mbaɗi fayida caggal majjum ko Ibrahima Sy kañum ne holliti vraiment
o witen machallah yo Allah ren piini en mbi amin allahumma amin ko wona ko ɗum Ibrahima Sarr holliti équipe olel piindi amin jeeɓon avec intérêt et attention vraiment kanko Ibrahima Sarr kanko non depuis France kanko nen mbiyamo Allah jarama o jarama Baba Galle Sall kañum bisiki wattindi hen kañum aussi arti e salminde en e jarnade Pindi TV hollide vraiment ko émission badɗo fayida woni e togde ɗo e oɗo saha kamɓe eɓen jeeɓa hande ñaagui duwaw ara yen continue no feewi Moussa Sow kañum wattindi Moussa Sow est ce que ɗo de kam an aɗorima ganano a wattindima cooso e élage Diadia ko ala hen hamide Diadia non Diadia mbete ne waɗa en sauvé mais sarankoɓe gaari ala ɗum fof ɓayani min dal so Diadia ko ari no waɗa yimɓe sauvé walla kam kiisi o ni wondi Diadia ben jabtel ala yi anne élage Diadia gori deeje lanaka élage deeje lanaka Diadia ɗon ɗon jeeyi ko namden am Moussa tan so Diadia ene ama Moussa aɗa sa namdimo ɗum ama Moussa omon huccita hen sa namdima mo aɗa andi kanko to heediri to toujours ko to no heediri ɗum noon en calminiɓe kamɓe kala kono kadi en beltañmaɓe ɗum noon Elage Bassar ina wayno an ardama hen ha ɗo Allah jarama on jarama donc ko salminde tan e weltanade bandiraɓe kadi e ñagade Allah subhanahu wa taala yo Allah artinan alhamis inchallah gadden kadi portrait Salla Diaby tawa heɓidima hande aɗa ɓuuri yafnade bandiraɓe portrait de Elage portrait pourtant heeɓino mais waxtu mo heeɓi yo woni ko ɗum te kadi doganama no hannirta mais so Allah lamɗo Diaby a taki hen beccema no fewi kono malheureusement mbaɗi hen tous nos efforts par ce que min hanki ɗañimi ko 2 heures du matin rien que pour mi wawa yo wawa wadde ɗum ɗo portrait wawa yewtude mais malheureusement wayani noon donc golle kadi noon tan quoi ko noon ko noon koye aléyaji ɗi Allah lamɗo Diaby inchallah ko noon inchallah so hawri welede Allah tidɗo jamar non a jarama Elage Bassar machallah ko kankone omo jeeyno eɓe ganduɗa kañumen tigui udditi plateau en beltanimama no fewi caggal nde o arani en e météo du jour kono kadi en jii toɓɓere actualité o ari hen to banggue développement aji ɗi no hanniri ni kono kadi machallah to banggue plateforme o ko kanko tigui wonno e toppitanade en ɗum no hanniri ni gam andude bandiraɓe ɓe ganduɗa ɓe mbaɗi en ɓatakuji e oɗo subaka hande nogas e ɗiɗi lewru juillet e hitande ujunaji ɗe nogas e nayyi ha hande de oɗon jeeɓa Ayaw Pindi TV hitawi ko olel Pindi TV ɗum ɗon noon ko direct e plateforme YouTube to banggue Pindi TV e joni joni o bismotoɗen ko debbo pullo o min kam hande hunde ne hawni saaro yeehi cooso ari ganda fof no mbaddanmi ɗum ɗo Hafsa Sow hande kam hande mi wiyatama hay lawol gotol Hafsa Diallo hande o Hafsa Sow a fini a waali jam a mbara kon tarduɗo ni seeɗa a tarda est ce que wona ñawon pewnanɗoɗa hakkude ma e jobbone hawni de hakkude ma e jobbone hawni holko pewo janno ɗon min bo sikki tan ko pewo janno ɗon jombo ko ndiyam tan gadda ɗum mom ko kanko ñamono noon ne wawi min kam tawan toon ñamde ni sana aɗa toñamo ko ndiyam gadda ɗum yoya ko noon mi faami ko jobbo ton mbawata jingande Hafsa caggal nde calminaɗa hande ko astuce et beauté e hande altini holko gadduɗa bon mi salminima déjà mi salmini musidɗo mo tawmuɗo e plateau o mi salmini aussi Elage Abbas gurguiɗo joni o eɗen calmina yeeɓiyankoɓe walla hettiyankoɓe e technicien men walla caméra yeeɓiyankoɓe e caméra men Djibi Diaw mi salminima aussi hoto innuto rési to hay sa inni inde nde hoto haali yettonde hoto jobbo acim haala inde nde kono hoto haali yettonde Seydi Sow on ko ɗon mbayam en calmini yeeɓoɓe men e plateau ɓe kono wayno Amadou Moussa e Moussé Sarr Ibrahima Sarr en calminiɓe kamɓe foof ɗon Hafsa aran enen ko gadduɗa ko kadde générique o so ɓenni ɗum noon jobbo hokkat en générique so hokki en générique garen e astuce et beauté noon astuce et beauté e debbo pullo Hafsa Sow holko gadduɗa hande gaddumi ko affaire kudde ko rutinde cosaan ganden kadi ko wonno ɗo ko iwata ha joni nan ɗo mbara addanori kam puudde inde kam kom puuɗoto tan puuɗoto kay miijurma ko ɓori ni ko fuɗɗi ɓorde so ɓori tan kadi mi artirtu kadi mais ko nande puudde moƴƴiri ɗe par ce que ne yooɗi ayi joni an no puudorɗani a addanori kam puudde bon mami addane puudde mais hande kam noon mbiɗa de eyi aywa jehen koloji mbiya jobbo yo addanam élément e yo hollam puudde ndi kanko hoore makko ene heeɓo voilà déjà eɗen jiiya kol
neɗɗo ne ŋeñi juuɗe mum ha feewi nekoli yimɓe fof ne ganda puddi ko hunde ɓoyde ko cosaan te iwata ɗo sikani so tawi ha joni nde iwa ɗo henna mais par rapport koɓe gaddi joni ko waɗɓe ɗum modernisé ɓene mbiya ene a yii ko banggal endoji walla to arabisant ji walla mbiyen to mourtaninaɓe no ɓe changeri ene o joni ɓe mbatta kol ɓe jogui ko biguji mabɓe tan haaɓe desina donc pour wiide min de ma personne min je préfère ça parce que ɗum ɗo ɓuuri wadde original ɓuuri wadde naturel neɗɗo cooda colma taƴan par ce que aussi enen ko ɗum ganduɗen ko ɗum ganduɗen voilà mais ne wayno joni ko fuɗɗi iwde par ce que sen ƴeewi ko ɓuuri hen hewde sa yeehi e jeereji he tawra ko yimɓeɓe nene jogui biguji men tout le temps ne desinem ne mbiya ene donc wona peut être hunde bonde par ce que ko pudde tan wiya mais ne waɗi différence e pudde men enen joguiɗen ko plante goto verte ko wiyete ko ñax wiyete ko huuɗo lekki voilà ɗum unte ha lirte ha yoora une waɗe puddi ne yeeye sofne aɗa yiiɓe sene cofna mbaɗa hen suukara ɓe mbaɗa hen cofna follere mbaɗa hen pour foof ha muna ha wawa wojjude ɓuura wawde wojjude donc taw enen noon en ganda ko joguiɗen ɗo ko ɓuuri wadde original e biguji ɗi mbaɗata ɗi par ce que biguji sa ƴeewi won produit goto indien walla mbiyen arabisant ko wayno Maroc en e Dubai en ko ɗum ɓe mbaɗata utilisé ne yaade produit goɗɗo liquide ko ɗum jinnomi namdade ni beele koɓe bindata ko puddi ɓe lowata nder walla bon wona puddi ko produit goɗɗo mais sa ƴeewi fewnira ko à base de puddi mais ne waɗi ha joni différent ayi par ce que déjà sa yi puddi men nde ko ɗum woni puddi ayi puddi ndi moƴƴi par ce que won hen saaha aɗa yiiya sax so mbannama dessin en après daña ɗum ɗo ko wayno puƴe waɗa infecté donc anda holon genre de produit ɓe ƴetti ɓe mbadde utilisé pour waɗandemo donc ce qui est plus naturel woni pudde men ɗe joguiɗen ndi par ce que sa ƴeewi pudde men ndi kadi eɗen jogui hen élément goto haɗani tan e fuuɗade si par ce que sa ƴeewi won hen produit ji ko wayno cuhuli taw tubakoɓe pewni ɗumen ko wayno tente en surtout tente boɗejo fewnirte ko à base de pudde men ndiɗo annata seeɗa waɗi hakkille donc hande sa yiiɗino dañde puddi mboɗeeri par ce que puddi ne heewi façon de ay ɗum ɗo joom ɓe mbiyata ɗum ko ene mais ha joni jiidani e puddi men ndi pudortoɗen ndi est ce que faami voilà joni oɗo ene won ƴettoɓe ɗum sax ne mbaɗi ɗum utilisé comme no tente ni ɓe ko endoji ɗi ko endoji ɗi ayi han mbaɗi ɗum utilisé comme no tente ni e cuhuli mabɓe mais ha joni base change o couleur normal han daña couleur mbaɗa parfait par rapport e tentuji ɗi tout le temps moi je conseille yimɓeɓe ƴetta puddi men kañum waɗirte tente par ce que puddi men ayi ha joni ayi oɗo kilifa waare makko nde joni ko pudde o waɗi hen faami donc pudde ko hunde moƴƴere sinno ko sagam hande ɓe guittata ɗo so o ko endo walla ko probabiraɗo wawaddemo pudde ko arabisant fotata wonde par ce que jobbo wi ko jajaho coso jajaho ay omon fuuɗi waare makko ha wojji ɗum ɗo foof ko waare ko puddi ndi o waɗira ɗum comme no genre tente ni mais aɗa yiiya hen ha joni ƴettoɓe puddi a faami no woori ni fewna ha fewo ndaha e koye mumen mbaɗa hen wujiri suhulu mabɓe donc min ko gandunomi haalde e ko ɓuuronmi wadde insiste hannde woni ɓe mbasa woppude pudde par ce que pudde haɗani ƴeew ɗum ɗo ko ɓuuri yodde ɗum ɗo joni koko ŋeña fuuɗa kola a faami waɗa mañak ha ɓawlirdani aɗa ko ɗum ɓuuri wadde original te enen ko ɗum ɗon gandunoɗen est ce que a faami donc pour hokkude conseil yimɓeɓe ha joni hoto ɓe goppi cosaan mabɓe jibi jeguen fode gandi ɗiɗo puddeji kam jibi jeguen ne andi wasa taw jombajo no ene fuɗantunomi ɗum ay ɗum ɗo c'est de l'art ne yoodi vraiment donc pudde pour haalande yimɓeɓe bien fait pudde kadi kañum ɓuuri wawde wadde tenir par rapport kañum ɓurata ɓoyde par rapport e dessin o so tawi a wojjin so tawi a wat mañak aussi ha ɓawli kañum ɓurata ɓoyde kadi pudde ko ene safra par ce que hande aɗa wiye neɗɗo so tawi yani AVC par exemple to yani ɗo haade mum umminere yimɓe cofnu puddi siwo ndiyam ɗam dokka joomum jarna ɗum est ce que aɗen ko yarte ham wawa gande neɗɗo donc on produit ɓuuri wadde naturel par rapport e produit ɓe ƴettata joni pour haaɓe gañira desiŋaji puddi par ce que mi yi hen hewɓe après mi dañat retour par ce que no namdimi nde walla mi taw neɗɗo juuɗe mum ne waɗi puddi mbima an ko mbaɗnoma dani mbiya min de comme janode fuudoyade quelque part ɓe mbaɗen kam dessin on saaha dañmi ɗiɗo tasuji walla ɗiɗo ɗum hay make up uji ɗi ɓe mbaɗata ɗi foof donc normalement hayso puudidir ƴewta tan sa sofni pudde aɗa fuuɗa to pewnta ɗum ɗo taw ferirma an foof wujji aɗa ɗum ɓuuri semorde tawa gañta hen a dañta hen puƴere a dañta hen kadi ne waɗi cellal ne waɗi cellal ne moƴƴine aaɓe
par ce que aɗa yiya hen sahaji hay joguiɓe ndiyam ndohum siti mbiye yon pad puuddi e koyɗe mumen walla koyɗe muusoje des fois jomum wiya yo teddin puuddi e ko nandi hen exactement Mouhamed Ndim namdal ma e joni holko waɗi onon so tawi on dañi xew ndogo noon to comme je crois que voilà les marchés là ene tawi men ɗum ɗon eɗen gandi ɓen impact so tawi waɗi impact négatif ɗum ɗo ɓuuri heew ɓuuri wadde cellal kadi ɓuuri wonde ko men fof tan ko onon rewɓe fof de koye mon bon woni hen ko jaawi jiɗi par ce que woni ganduɗa ngala patience jooɗade wi ene kola a faami puuddi ne muusi noon voilà jonde mum mais ne muusi men yoodi après résultat final o a heɓat hen ko jiɗɗa par ce que gamɗo hen balma o dañta hen puuƴi a faami ma fuuɗa so tawi ko mboɗiri jiɗɗa gacca wodde so tawi ko mañani jiɗɗa ça ne prend pas maximum so heewi ça te prend 1 heure walla 1 heure 30 ala habsa ɓuurat 1 heure kay puuddi ça dépend ça dépend e kolo o so tawi ko ja par ce que joni par ce que joni aɗa yiyen yimɓeɓe haɓen mbaɗi ɗum comme no meccal ni sa heehi fuuɗoya a tawan yimɓe ɗiɗi ɗon fof jagga koyngal taf ɓe kolanma anen ɗum ne wawi ƴettude hay 1 heure de temps ça dépend mais woni hen kadi ko ngamel walla peut être jiɗi ko waɗi extravagant woni hen koko yaawi ko jiɗi par ce que puuddi kolgol ngol habsa ha ne ɓawlinta ça prend du temps ɗum tan mbimam ne wayi en tout cas min souvenir mo jogimi hen tan que bon duuɓi nano ɓenndi seeɗa aɗa yiya Fouta nden mawɓe men vraiment événement so waɗi janngo ko julde walla mawlum e ko way noon walla koyno cudduli inde ko way noon donc ko souvenir mo ngannduɗaa so artema vraiment aɗa welto aɗa siftoro ko hanki kadi e mawɓe ɓe nguundi o mbusuuji mbaɗa heen kol ceeke mbaɗa e koyɗe mumen mais bon c'est vrai que no mbiɗa ni ne heewi cellal même koyɗe gulooje somi juumani ene waɗa ene fooɗa chaleur e ko way noon donc heddi noon en foti yaadude e jamanu aussi wi ko ɗum ɗo ɓuuri yawde est ce que ɓe mbawa dañde matériel mo ngannduɗa arsenal uji taw vraiment aɗa wawi arde mbaɗa kol tawa ene waɗa remplacé ƴetta layset ceeha kol mbaɗa dessiné oɗon jogui des matos ɗi ngannduɗa ana wawa wadde ɗum remplacé parce que ça évolue en fait maintenant tawi oɗon mbawi wadde maintenir quand même puuddi men joni waɗi koluji ɗi ngannduɗa ko waɗa créé men das tawi ɗum koluji ɓaleji ni ko waɗa design dessina ha fewi une fois a arat tan fawa après mbaɗa hen puuddi ndi anen ko ɗum ɓuuri yawde mais woni hen kadi tafat ɗum so tafi ha para ƴeewoya produit boɗejo mo mbiyanmami ɗo no haɓe deftini ɗumen haɓe dessina kono noon mi haalanma Mouhamed Ndim caɗele ko holɗum ay koluji ɓaleji ɗi jottaɗi sa waɗi ɗum essayé tan ancat min mi waɗi ɗum essayé lawol gotol mais jiiɗa e koluji men ɗi ha hande to banggue kolo non min wona to banggue ngamen to banggue kolo non to banggue kolo kolmen o ɓuuri wawde jaggude bien sûr ko fawti hen ko kadi sa renay tan jiiɓo sa wayino yamni ɓurtude foof koko rentata min ko ɗum woni ko dañmi tami yi goɗɗo aussi dañɗo ɗum koluji meɗen ɗi kañumen ine jagga ha paari kadi sa hessi a koli ɗum a gayni no beelaɗa fof mbaɗirta ɗon ne woni probléme aɗa hande ngamel ka génération hande o ala min mi ala hen min ko mawɗo kadi so tawi min koye mawɓe so tawi a koli kolmen o aɗa wawi wadde kuusuji ɗiɗi puuddi aɗa wawi wadde kuusuji ɗiɗi voilà joni oɗo kol a wawa wadde kuusuji oɗo une fois puuddi ndi fawi hen tan jiiɗake men kuusuji ɗiɗi kam joni ne saɗi kuusuji ɗiɗi joni jotto tan fada kuusuji pour holludemo sa yi ce qui te permet en fait pour wadde kuusuji ɗiɗi c'est parce que kolo waɗan tenir par ce que kol men ene moƴƴi ko ɗum tahi ene wallanno yimɓe aɗa yi mamiraɓe ɓe ndeysan aɗa yinno waɗa hen ganda ɓawlinta mbiyen mbaɗen ko kuusuji ɗiɗi hen sahaji aɗa yiya nden to banggue mawɓe meɗen aɗa yiyatno mbaɗa kuusuji taw jomum memata moñako aɗan moñako ne waɗi ɗum ɗo chimique quoi produit chimique nan ɗon joni noon kamɓe ɓe mbatta moña puuddi ndi tan ɓe mbaɗata ɓe mbaɗa kuusuji jiya jomum waɗa kuusuji tati walla nayyi jiya ɓawla kurum comme nomodirtan eyyi ɗum ɗon noon ko softede ɓen wonno kono hande enen en ngala mi mbo jogui hen anecdote ndeysan min mboɗo famdi mi yi waji goto omo fuuɗo jonnon ɓe mbaɗe makko kolkolo nanggata koyɗe ɗe quoi ne waɗa wiyata wono julde nanggani koyɗe mum ko caaɓoje ɓe mbaɗi ha nder jamma toon hiwri o woni woyde ɗum ne waɗi koyɗe ɓaytoje koyɗe so tawi ne caaɓa koyɗe caaɓoje donc woni hen kadi aɗa jiiya ɗumen taw waɗata noon taw jomum ne foppi crème to poppiɗa crème o yi ha kiidi mbiya aɗa fuuɗo ala jan koyɗe ma aɗa crème yimɓe fof ne gandi nennide ɗum kadi ne waɗa noon fuuddi en général saɗa coloni ɓe mbiyatma ko yalla o ƴoyi koyɗe ma taw pompa ha saaɗa
donc ko ɗum gaddunomi hannde pour wiide horoɓe gacci cosaan habsa haadema gaynude ɗon ne waɗi puuddi ndiɗo ne waɗi tatouage ne waɗi ene o beele tatouage o e ene o ko gotum sa nani ene ko en français woni puuddi ala c'est à dire produit o produit tatouage aussi wona konngol meɗen wona helmere meɗen mais aɗa yiya tatouage o ko jeere ɓe payi ɓen ƴettata ngo ndiida hen sahaji ni won diidoɓe ɓalli mumen hen sahaji ko koyɗe ɗe e koye mumen won hen ngama fuuɗade jaaha mbaɗa tatoué marquage o ɗum jiidata e puudi ndi jiiɗa e puudi ndi ko waɗate hen wadde produit batteɗo hen o batteɗo e pastel aji o jiiɗa joni to banggal endoji ɗi eneji ene o ko puuddi mais soit ɓe dañ puuddi mboɗeri walla menda holno min mbaɗirta ɗum transformé mais ɗin to banggue endoji ɗi ɗum ala wadde ɗin butelaji ne moƴƴi woni ko moƴƴani ko tatouage o woni mo moƴƴani kadi ɗin burlaji wona fof moƴƴi par ce que enen ɗo Sénégal Dakar mbiyon joguiɓe burlaji mbuɗen ene pewnani yimɓe eneji dessin ji ɗini en fait à la certitude que produit indien tigui walla moƴƴo ɓe mbaɗata hen taw ko puuddi ndi parce que après ne waɗi conséquence uji neɗɗo wima juuɗe mum futti min personnellement mi meeɗa wadde dessin e juuɗam ni je préfère puuddi min comme jiɗi puuddi kay ɓuuri min puuddi kay ɓuuri ɗum gartunomi hen consommé local dal ala ko foti ala ko foti donc hoɗoɓe guittu ɗum ko hunde yonde ko cosaan kadi iwata ɗo ni en heddi ha joni mais yooɓe gata mais joni jamono kadi ne artira ɗum seeɗa par ce que sa ƴeewi mariage uji hewɗi sukaɓe rewɓe mbaɗat ene ɓe desinat ɓe kolante puuddi aussi habsa won waɗoɓe e yesso de eyyi masque c'est vrai ne arano hen par ce que mi ha mimi ne waɗe tente ne yere ne waɗe masque par exemple moment aɗa jogui hande xew aɗa foti yaade xew sa yi dañi yesso lisgo labtugo ƴettu puuddi ndi mbaɗa ɗum ha mbaɗa ɗum mélange e ndiyam ha waɗa légère daña pat mbaɗa homogène seeɗa mbaɗa ɗum appliqué e yesso ma fodde no foti hojomaji 30 minutes tan yitta lawƴa ha tan ma yesso ma ngo ɗarat yesso ma waɗat éclat no yesso kadi ko waɗan couleur jaune donc du coup so tawi aɗa jogui fond de teint ma e poudre ma normal kala ko ɓiɗɗa hen seeɗa tan yooɗa ko noon Hafsa ko ɗum ɗo woni ko gaddunoɗa ko ɗon ɗum noon astuce e beauté wonno yaadude hen ko Ama Moussa wiyatno ko Miss Beauté yaadude hen Miss Beauté hande ko astuce beauté o hande o addanno en ko alhaali puuddi kam sikki ala enen fof eɗen gandi puuddi hay worɓe ɓe par ce que ayi Mouhamed Ndim no waɗiri développé puuddi ndi ni des fois ɗi worɓe fuuɗotoɓe ni hay worɓe ne puuɗo saabu ko safara ɗum noon caggal ɗum tan so tawi générique jobbo wawi wallude en hen en garate dawal men battindigal woni toɓɓere nde ganduɗa ko to banggue caggal leydi tawi hande tindiɗen ko toon to dawlaji denduɗe Amérique nangodiri funnague irnagere woy worgonde noon Allah jarama jobbo so to banggue rési to hande Mouhamed Ndim toɓɓere men to banggue actualité sikki ala hande mo haali actualité ma haali dowlaji denduɗe Amérique e ko yowiti ɗiɗo sumgoji mabɓe lefol laamu tijjaɗi tawi koye mois de novembre wonata mo ganduɗa kañum woni Joe Biden kanko de o habri wonde o hayti wonde candidat wono hayti jeyede e ƴamal lefol laamu mabɓe o acciti lawol ngol ɗum noon lomtimo ɗon ko o debbajo mo ganduɗa ko kañum woni cukko makko tawi noon kañumne oɗo saaha natani golle no hanniri ni hande wonon huccodirde ɗum e Donald Trump mo ganduɗa meeɗino wonde hoorejo leydi kono kadi ko neɗɗo mo ganduɗa ko mantiniɗo to banggue républicain ji ɗi kono kadi en jii hay hakkude makko e o Joe Biden addino tigui polgol ganduɗa koto banggue ɗemɗe ha hewɓe ni mbi wonde kanko o Joe Biden ɓe pamani mbo yo ruttude caggal finalement o wattindima ruttade caggal Mouhamed Ndim aɗa andi Joe Biden bon mawni so Allah duuɓi capanɗe jeetati e goho keɓɗo caɓanɗe jeetati e goho caɓanɗe jeetati e ɗiɗi kadi eɗen gandi to banggue santé makko yarani noon ɗum en 2020 seɗen teski nde ɓe gonno e campagne uji primaire erreur mo fuɗɗi wadde ko wadde trébuché ferguitade en ɗo nattata e avion makko donc ɗon ɓe puɗɗi ñingde est ce que carrément omo selli jo wona neɗɗo mo ganduɗa ko karɗo cellal e États-Unis kadi eɗen gandi États-Unis d'Amérique wona leyɗele men Afrique kamɓe il ne badine pas ɓe wona yimɓe ɓe ganduɗa ko joguiɓe caakan surtout mo ganduɗa ko joguiɗo ardade leydi mabɓe ɗum noon woni démocrate en woni républicain en
so tawi intérêt mabɓe darima ala ɗum kam ɓe ngala hen cakal min mboɗo tijjuno Joe Biden wonata président hay so tawi o ɗeɓino salade seeɗa wonde omo selli ko candidat mais min mboɗɗamin no wonta par ce que États-Unis yimɓe fof ene gandi so tawi intérêt mabɓe darima tan ko mbawɗa wonde fof kamɓe komi jiiɗi wadde ko mbaɗa ɗum et malheureusement ne wayde mbayde ko ɓuuri hokkude sens e yiide wadde kanko o waɗi retiré candidature makko ko nde yiya wonde o waɗama testé positif to banggue Covid-19 donc ɗum woni vraiment fartague ni yiidemo hankkadi o acciti mais ciftoren e premiére uji ɗi nde ɓe jehiro CNN aɗa andi ne waɗa confrontation hakkude candidat ji ɗiɗi ɗi woni parti ji ɗiɗi ɗi en jii o yiyete walla kanko faya jammigalo donc Donald Trump fiimo to banggue ɗemgal ɗum noon woni ko musidɓe ganduɗa eɗen gandi kamɓe parti ji mabɓe ko wiyete ko les investisseurs ɗen ɓe ganduɗa ko kañumen goni jogiiɓe usine aji manam les plus grandes fortunés là-bas jogiiɓe usine aji jogiiɓe chaîne ɗe ganduɗa ko usine aji jogiiɓe awoɓe ɓe les pêcheurs les agriculteurs ko wayno toon ko kañumen ndendinta ngaalu ko kañumen tottotaɓe ɓe jaaha ko wiyete ko campagne uji primaire e ko way noon kañumen mbaɗataɓe financé donc ɓen foof calinomo mbi an Joe Biden a wona celluɗo sinno ko sago amen mbaɗa retiré candidature ma ƴeewen e nder men bawɗo yaade wonana men candidat bon hande o waɗi porté choix makko e mo ganduɗa ko woni Kamala Harris mais namdal kadi ko est ce que dowlaji dentuɗe Amérique ene paari hande tottude debbo yaha sungoji lefolom sibu sen ciftori en 2016 omo ganduɗa ko Hillary Clinton mo ganduɗa woni no première dame kankone nde o yimɓe fof cikkino ko joho te so yo heɓal leydi ndi mais surprise baɗɗo ko nde Trump ari vraiment mboɗo sikki to banggue délégué ji mabɓe aɗa andi kamɓe e nder mabɓe ene waɗi ko wiyete ko vote des délégués o daño ko 227 Donald Trump dañi 304 to banggue délégué ko nden o waɗi retiré et oɗo hande situation mo gonɗen Kamala Harris ari Joe Biden waɗi annoncé waɗi retiré candidature mum sinno ko sago mum ne yiiɗi omo ganduɗa Kamala Harris mo ganduɗa kañum woni première vice présidente afro-américaine yo ar waɗa brigué waɗa wona candidate mabɓe mais noon suwa taw par ce que eɗen gandi du 19 ha 22 to Chicago eɓe jogui ko yiyete ko mbiyata ko convention des démocrates nden ɓe mbawata jooɗade ɓe ƴeewa e nder mabɓe so tawi won jinnoɗo yaade no Macky Sall warno ni so tawi woni mon jiɗɗo wonde candidat e suuto juuɗe mum kamɓene ko noon ɓe mbaɗata so tawi won ɓe ganduɗa ko yiɗɓe wonde candidat woodi ni puɗɗiɗo yaltude yiko kuccidiro e kanko mo ganduɗa Kamala Harris ƴeewe noon to vote ko yiyete ko délégué kamɓe démocrate en eɓe jogui 3900 délégués ujunnaji 3 temedde jeenayi délégué ɓe ganduɗa ko kañumen nden tar ɓe ƴeewa e nder mabɓe holmo ɓe poti suɓade Kamala Harris eɗen ko mbawi yiide ko debbo jamdi ko debbo dariɗo sibu en 2011 ha 2017 o woni no procureur général mo Californie 2017 ha 2021 o woni no ko wiyete ko sénatrice Californie toon to congrès États-Unis d'Amérique heddi noon est ce que États-Unis o saaha ne paari tottude siftinde même en 2020 o yiɗino wonde candidat mais nde Joe Biden ari vraiment o waɗa retire o duusi ɗum saabi récompense waɗi nde Joe Biden laami tottimo vice présidente des États-Unis d'Amérique joni noon ko namdal est ce que États-Unis d'Amérique ne paari lamminde debbo ɗum noon kadi men gandu mboɗo sikki so tawi ɓe mbaɗi convention mabɓe à Chicago du 19 au 22 ko nden gandeten hole mabɓe gonɗo candidat ou candidate noon Mohamed Ndim Habsa Sow ko ɓeydata hen Joe Biden ruttima caggal e candidature mum min hoore mi sikami so tawi won candidat par ce que déjà comme mbiɗon joni ko il a pris de l'âge Joe Biden ko o mawni kadi rutti hen e test covid mo waɗa ɗo positif o wona hunde wawnode yaade vraiment
kadi hay haaluluuji makko ni sa ƴeewi sabu o Zelensky e Putin o fayodiri ɗumen ɗum fof woni ko ganduɗa ne waɗi viral e réseau ji sociaux ji ɗi puisque sikkuɗa o hul ko confrontation hakkude makko e Trump so yiiɗi haalde Kamala Harris o yaw adde ga Zelensky walla Putin Mohamed mangu ngu ne joue hen aussi hakkillo fuɗɗima yaade kanko so tawi ko gonga mangu ngu suwi tigi rigi e haaluluuji makko ha e fof ko wiide tan en tout cas oɗo debbajo Mohamed debbajo ko debbajo dariɗo kadi ko debbo jamdi somi wi noon kadi wodo wonɓe jalde ko debbo jamdi ko wayi ko debbo jamdi surprise ne wawi wadde parce que sens makko tan minen rewɓe kam surprise wawi wonde horomin mbi haydara wona surprise wawi wadde sibu eɗen gandi o mo ganduɗa kadi aussi ko Donald Trump en jii récemment ko ɓenni ko donc woodi no jiɗɗo yoɓade fitandu makko eɗen gandi campagne makko ha ɗo joni kanko kal woni campagne makko ko ɓuri wonde ko hande fayida pour kanko e campagne makko ko oɗo komin mbiyata ko green card tottaɓe ɗum hande plus de 500 et quelques mille ɓe ganduɗa que so tawi o ari mo ƴeew so wona joguiɓe nationalité hay ɗum ne ko ɓen woyi après maɓe mbad revoir ɓe ƴeew to banggue hol critére uji jomumen mbaɗi ha keeɓi nationalité hay ɓen nationalité ji mumen mbawi heftede mais ɓe ganduɗa hande ko heɓɓe green card en jii ɓooyani sukaɓe men ko ndiwi newi jeehin Nicaragua naati États-Unis donc yen jottoro kam so Donald Trump laamima ɓen fof ɗum mbawi waɗede raflé donc ɗum sa hakkude makko gañgu makko et les afro-américaines donc aussi eɗen gandi Donald Trump ko neɗɗo fitina parce que nde o gaña nde Joe Biden gañima ko adi wadde attaqué ko yimɓe makko yo jaa Capitol donc ɓe bonni toon gasani ndeke Donald Trump yaadi e dossier ɗi ganduɗa ko baɗɗi confidentiel ɗi ganduɗa Maison Blanche ko toon tan ɗum tawere a ala droit dirtinde ɗum donc woodi ɓe ganduɗa to banggue vraiment jogade ko mbiyata ko hoolare si ben kaali ɗum nani États-Unis kamɓe ko adi fof guila ɗo gonɗa suka ɓe jangguintuma ko intérêt holko woni intérêt dowlaji dentuɗe Amérique sa darima dowlaji dentuɗe Amérique holko poɗɗa wadde servir leydi ndi donc ɗum saabi mbimi surprise ne wawi wadde no fewi to banggue kanko Kamala Harris ko noon surprise ne wawi wadde en tout cas to mabɓe to ɗum wona cahan wona kecce ko ina tolno e 5 état eɗen gandi kamɓe doole mabɓe ina mawni to banggue sumgoji kadi toujours kadi en jii ko yiyete hen ko guilay fitinaji ɗi ha e foof tawi ɗum ɗon ko guilay ganni mabɓe kono kadi eɓe jogui réalité ji tan ɗi ganduɗa ko kañum ɓe guuri oɗo Kamala Harris aussi surtout les grands électeurs surtout eɗen gandi oɗo debbajo kanko Kamala Harris no mbiruɗa ni ko debbo dariɗo debbo kadi mo ganduɗa ko dariɗo e doole makko e oɗo saaha saabu so tawi jomum yarar ko hedde 59 ɗum makko elle ko 59 ans voilà ɗum noon yo Allah wallu yo Allah won ballo ko wawi hen wonde foof tan ko woni yeeso daɗani guite ɗum noon bandiraɓe ko ɗum ɗo wonno ko gaddunoɗen hande e oɗo subaka altine 22 lewru juillet hitande ujunaji ɗe 24 e olel Pindi TV en gayni ha laaɓi heddi ko konngol mbaynigu mot de la fin Habsa Sow holko mbaynortoɗa bon sana eɗen jarno yeebiyankoɓe ha joni ko mbiyanmami ko mbiɗa jarnoma mbiɗa jarno on no fewi ko beelama tan déjà artude e plateau chaque lundi e arde hen astuce e beauté eɗen dokka yimɓeɓe rendez-vous alkamisa inchallah alkamisa ko gaddata fait divers gaddata yo on fait divers uji gulɗi jaw ko noon oto adduɗo no wiyete ko gaddunoɗa ngol to en tout cas min won ko ganduɗa gadate gaddunoɗa ka voilà Mohamed Ndim mot de la fin bon ko jarnude ɓe ganduɗa ko wattunoɓe hakkillaji mumen e Pindi radio haɓude sengtude o émission mo ganduɗa ko olel Pindi en calmini doyen Amadou Moussa Anne mo watti ga hakkille no fewi en calmini min juurimomo en jewnimo no fewi en beltini bandiraɓe en dokkiɓe aadi alkamis
so hawri alhamisa so hawri e welede Allah jarama Mouhamed Ndim ko noonne kadi jettirɗen jarnoɗen Hafsa Sow kono kadi en jejjitani Elage Abbas Sarr mo ganduɗa kañumne machallah arino ɗo e plateau en jetti Jobbo Sow to banggue régie to banggue caméra jettuɗen ko Djiby Dieng en jetti noon bandiraɓe ɓe ganduɗa machallah ina batti hakkillaji men no fewi e Pindi TV tengti e nde ɗo yewtere Olel Pindi aadi men e Olel Pindi so hawri e welede Allah ko alkamisa paaɗo ɗo e nden yo jaam e kisale nden kala woni men enen kala Olel Pindi koy lotti ɗo e Dakar jeeyo nangodiri funnange irnangere woy worgon Dakar jeeyo nangodiri funnange irnangere woy worgon